بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرا بجول بيشغل يتودي الله اجول دي ان الله صلى الله عليه وسلم min calmina on salmina l'islam min juro on e aljuma o ñagade Allah yo Allah jabanen kala ko dewden hen Allah moji gondi e ñalawmaaji aljumaaji di moji gondi aljumaaji fof yo Allah rokko en dum sabu ne laddu sallallahu alayhi wasallam wi khayru yawmin tala'at fihi shams yawmul juma ñalaw mo burdo mojjude mo nange weyi ko ñalaw mo aljuma buri non mojjereji fof nan hen wodi e nder aljuma sa'atul istijaba waqtu mo ganduɗa kala ko duwiɗa hen koko jabate ɗum ɗon ɗiɗo fof nan woni aljuma ko aljuma kadi yimɓeɓe julata juma julɓe kawra non moƴƴi gonɗi hen ɗi fof yo Allah waɗan hen ɗum. Hande noon hutba men o eɗen kaala affaire kaalino nafgugol neɗɗo itta jawdi mum waɗa e fi sabilillah. Jomiraɗo wi inna allaha la yudiu amala amilin minkum, Allah yeɓota ko golle golluɗo e mon, kala golluɗo fotata emo gollani. Ɗum noon mi yeɓota ko minanne min nene mami rokku mon onon waɗɓe ɓe moƴƴereji ɗi ganduɗa koye wadde fi sabilillahi tan woni a wawa dañde ɗum nokku goɗɗo. Ɗum noon hande jiɗɗen haalde ko ɓesnoje ɗi ganduɗa neɗɗo o no teɓita ɗum kanko nafɓuɗo fi sabilillah omo e ɗaña ɗum ɓesnoje ɗen ɗon jiɗɗen haalde ma en lumɗum inchallah ma ya ha hedde e jeegom inchallahu so Allah jaaɓi. Ɓesnoje ɗe hunde fof sa awi aɗa foti dañde hen ko ɓesni. Ɓesnoje ɗe woni ko yaltata hen ko ko jibinta neɗɗo ittata jawdi mum tan waɗa, surtout noon waɗana jogiiɗo mo wasani wasa dañde ko rutti e muɗum. Ɗum noon kala nafɓuɗo aɗa daña ɗeɗo gueɗe jogorde arde haalede. Ko adi foof Allah ne yurmoma yaafoma bakkatuji ma bonandeji ma ɗi mbannoɗa ɗi foof Allah ne yurmoma yaafoma ɗum saabu ittude jawdi ma mbaɗa e fi sabilillah. Saabu ari e abi an abi hurayra radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qal غفر لامرأة مومسة مرت بكلب على رأس ركي يلحس كاد يقتله العطس فنزعت خفها فأوسقه بخمارها فنزعت له من الماء فغفر لها بذلك. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hadis mo ganduɗa ko Abu Huraira habri ɗum, o wi nelaɗo wi debbo goto yaforama, debbo o ko jinannoɗo yimɓe fof no gandimo, ko guddiɗo suudu mum no golla, o kono noon omo yaaha e ladde, o wirti woyndu, rawandu no tiimi e woyndu ndu, woyndu luggiɗani no fewi, rawandu no tiimi e woyndu ndu no leeha, ɗomka ɗeɓi mayde e ɗomka. Kanko debbo o, o ɓorti faɗo makko, o itti musor makko, o seeki ɗum, o waɗi ɗum ha wayno ɓoggol ni, o waɗi hen koye faɗo ngo, o nanni ɗum e nder woynu ndu, o ngabbinani mo ndiyam, o rokki rawandu ndu yari. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi on Allah yaforimo mo saabu golle ɗe o waɗa ɗen. Ɗum noon mbiɗen ko rawandu neɗɗo noon ɓuri forde rawandu. Jomiraɗo subahanahu wa taala karramna bani adama, min mi teddini ɓi adama, kono hono no wayata nden aɗa foti namnade kayf holno wonata biman yishqi muminan yadkurullaha, ko ganduɗa itti yarni julɗo mo ganduɗa ko ɗomɗunoɗo guitta itta ɗomka mum walla guitta heege mum walla jahlunoɗo ittanamo jahre muɗum tawa on ko jangtotoɗo Allah on dey baraji mum no heewi. Holno wayata kadi neɗɗo mo ganduɗa itti waɗi e suudu Allah mahi juma walla waɗiɗo juma wahateno juma mo ganduɗa ala ko haalete toon so wona jangtade jomiraɗo subahanahu wa taala, on kam baraji mum ɓurata mawnude e jarnuɗo rawandu.
dum non en gandi neddo o so nafgi fi sabilillah Allah ya fomo bakatuji makko de wawno wadde fof no fotiri fof no way mawnude tabu Allah jogi kanyum wawi yafade dum ko go dum non neddo fof ne yidi yafede bakatuji mum neddo fof ne yidi nadde yurmede jomiraadu subhanahu wa ta'ala gedel dimmel gel man yunfiqu من ينفق يحب الناس ويدعون له فإن القلوب فطرت على حب من أحسن إليها ويكالا جيتو نفغا نركا جودي دو جكو ان كالين دوم دوكو جودي نملي الله نملي يمبي نملي الجنة نودي جهنم دوم نون جيتو نركا يمبي بردي دي فوف نجيد اتجومو يمبي فوف نندو نومو ان جيوي تان هونو gonnodo e men hono mawdo men gonnodo Senegal hono Alaji Aliou Sow no yimbe be jiddiri mo no yimbe be duwontomo ha joni seraani yimbe nan duwonomo dum non neddo kala neddo ne yidi dum ko natir neddo neddo ne yidi kala badanowo mojjere kala piyowo mo riwowo mo gufowo mo awo ditto dum kala ballowo mo a yidat mallade dum dum non on a yejjita dum ada duwono dum a yejjita dum hayso mayi hala mum na hale woni ƴeewen e misal Aliou Sow ha joni yimɓe ɓe na kala mo jumaji ɗi jejjitanimo na haala mo saabu darde makko mo waɗi e nder Sénégal ko waɗi toon e moƴƴereji ɓewo jogino miskine ɓewo jogi ha ɗum nan jokki fondation makko nan jokki ɗum noon yimɓe ɓe ceerata e duwanade ma so tawi aɗa waɗanno moƴƴere haysa mayi mbayata kono guurɗo e nder yimɓe ɓe ni ceerno Saidou Nour radiallahu taala anhu sa yeehi rawde makko yimɓe nan taari toon nan naftoro ko nafannoɗo e gurdam makko en mayde makko ceerno mon taga kadi ko zalika ɗum noon serata ɓe ganduɗa wona ɓiɓɓe makko wona almuɓe makko wona ɓesgu makko serata eɓe mbaɗano duwa e nokkuji ɗi foof ɗum noon baɗowo moƴƴere baɗowo fi sabilillah jomiraɗo haysa mayi wayata kono gurɗo yimɓe no duwanoma jumaji ɗi mahnoɗa ɗi kala julɗo hen aɗa daña hen ɗum noon a wurat e nder no jeeya hen wurde e nder ɓerɗe yimɓeɓe yimɓeɓe foof jidma ɗum ko ɗiɗi jeeya e ɓesnoje nafɓude fi sabilillahi no duñcanma jahannama jeeygol ɗo wawi wonde foof ko nafgata ko no woɗɗitinma e jeeygol en kaali ɗum baidun minannar aɗa jeeygol no woɗɗiti sadak o walla ko nafɓuɗa ko no duñcanma jeeygol no duñcanma musibbaji wiyama so tawi yaltini sadak musiba gummotonoɗo sadak o wayat kono misil gummiɗo less na yaaha e haɓa e drone gonɗo dow walla ko wawi wonde bombe gonɗo dow walla misil gonɗo dow ɓe gona e sippirde ha nde jomiraɗo subhanahu wa taala muuyi musiba o jippo kono sono jippo tawat ko doole ɗe na famɗi wawa woofata kono noon so ari tawat ko woofa doole mum ustima sinno ko mayde wonno wonanma tan gañande ɗum ɗo ko moƴƴi sadak wi saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hadis mo ganduɗa ko Adi ibn Khatim haali ɗum anin nabi sallallahu alayhi wa sallam o wi ittaqu nnar walaw bi siqqi tamara o wi ndentuɗo e jahannama ndentuɗo e jeygol hay sinno ko heɓande tamaroje feccere tamaroje fecca ɗum fecce ɗiɗi seeɗa on ɗon tan tottoɗa kayfa noon holno gitto wono ko wayno million aji walla milliard uji walla ko nande muɗum na rokka walla na defa na ñammina ɓen ɗon kam ko ɓuuri tamaroje dañat ɗum ko ma duñcanma jahannama ko ɓuuri hewde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lam yejit kala mo dañani haysoko tamarore nde fobi kalimatin tayyiba konngol belgol kalana ɗum neɗɗo ko sadak konngol belgol kalana ɗum neɗɗo neɗɗo ara ñagadema mbiyama ii kaari wallahi a tawani ɗum ɗo sa tawino ɗum ɗo ko an jeeyi jaaha on ne yaaha ɓernde mum no welti omo welti omo wandi oɗo de sinno o tawino ɗum tawino ɗum ɗo ana minawat ɗum ɗum noon amma saila fala tanhar noon jomirawo wi ñagotoɗo so ariema wotto gufɗum yawa e mi ala aɗa wawi ñagade ko moƴƴinoɗa moƴƴ ko mbaɗannoɗamo foof boni ɗum noon wala tabtulu sadakati kom bilmanni wal aha bilmanni o wi e wajade wal aha e konnguɗi bonɗi ɗum noon ñagotoɗomo sa ala kalan ɗum konngol belgol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne jeeya kadi e ɓesnoje ɗi ganduɗa cakkotoɗo walla nafqowo fi sabilillahi na daña ɗum ne jeeya e samarati annaha tazilluka yawma alqiyamati ko nafɓuɗa ko na waɗma e ɗofɗi mum
يوم القيامة من حر الشمس سبو يعني يوم القيامة يا منانغي جيبنتي حافتن ميل ميل نون ونيكو ميرو ديوال فينو ون بي نون ون بي ميل فد جونغو ما على جيبني نانغي وني دوتن هاند يمبي بنن تامبا نا وارنيند نان وارابي غوليكين ساتوي نوودي مابي كيبا نون سو جيبنا ما هاوني نوايا ادو كويدي holko dandal ma ton ñande hen dum ko adinde hasbete ha yimbe be ngarana jino e war ñande mu men holko has dandal ma ton sadagma samu nelado sallallahu alaihi wasallam wi kullu mri'in fi sadaqatihi hatta yufsalu fi dhilli sadaqatihi hatta yusalu bainan nasi wi kala neddo ko cakkino da wonantuma ko parasol so tawi ko ko heewi cakkida ko parasol tekkudo mo ganduda nange wawa yulde dum no foti re fof no dole ma foti no sadag ma foti fof non tekkeni di dum wat dum non hadma nangé ha jomirado hasba yimbe bende hasbata so nato ye aljanna dum non jogi be parasol be fof ben kam tinata na nguleki nangé won ko fi dhillin yawma la dhill illa dhillu dum ko sadag ma tan no foti re fof so tawi ko ko mawni wonan ma bubri hubere so tawi koko famdi wonma buubri parasol ko famdi fof kono non no wawi wonde buubri lekki mawki fof no wona fodde sadagma tan dum non ha dum hatta yufsalu bainan nas ha yimbe be nyaawe moni fof yahato yahanno dum do koy sadag dum non neddo fof no foti yewde mbi hono parasol mum gila e aduna nafga fi sabilillah najeya e besnoje sadag o nananuma aljanna sa naati aljanna no wodi damal keringal ngandula ko sakkotobe tan naato ton kala mo sakkota ko naatata tin dun koy damude VIP je ko en no babu rayyan ni no horanno be naatirta ton kala mo horataano ko mbawda wadde mojjeto fo naatirta ngal don damal kala mo sakkoto no ka naatirta e ngal don damal dum wadi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa kala gonnodo neddo cakkoto nodo nafgannodo fi sabilillah nyane yowmal qiyamatu wiyete ko e nodde kaari damal ngal uddite nodde waji be cakkotonobe be ngara be naati ngal do damal duñondiral ala yerjondiral ala moni fof nyantoto ha yoda aranata dum non dum kadi ko koy ude sadak jeya o min samaratil infaq fi sabilillah ne jeya kadi e besnoje nafgude e sabilillah sa nafgi ko nafguda ko jomirado subhanahu wa ta'ala tottatama ko nafkuda totton mbudu nafkuda jomirado tottuma mbudu ala kala ko nafkuda na wawi sawede ha wona e labi chapande jeedidi yani wona chawande chapande jeedidi won sahabi bi ghairi hisabin saweta wa ala hay goto anda no foti ko Allah tan andi holno wadidi e tolno e mangu Allah kanyum wadata dum non hay sinno ko famdi chakkida ko ala qima cikkuda ala qima e ma taw won goddo ne jogi e mum qima dum wadi neddo o toujours yo sakko tabu nelaado sallallahu alaihi wasallam man tasaddaqa bi adli tamaratin min kasbin tayyibin kala mo ganduda sakkima fodde tamarore taw non ko ko faggitonde ne ko laabi ko dum woni ko satti taw ko kebda ko ko yaltinda ko ko warnyende ma lamde wona ko ko wujja wona ko ko fena ala ko ko laabi ولا يقبل الله الا الطيب الا جبتا سوونا كولابي نون توي كولابي فان الله يقبلها بيمينه ثم يربيها لساهبه كما يربي احدكم فلوها حتى تكون مثل الجبل وي كان كون لاد صلى الله عليه وسلم الا جبتا سوونا توي كولابي نون الا جتت دم جونغو موم نيامو kanko jabata dum dum wadi yummen Aisha wiyama sono sakkotono o yettan mbudu ngu o soccha dum ha laaba o fompa dum ha laaba o itta o totta cakkoto mo sakkoto yimbe be bima an kam ko battani o wi dum do ko sakkato mi ko jungo ma ko fay kono ko jomirado adi jabbade dum non ko fay e jungo Allah dum ko foti labde ko foti senade ko foti mojjude ko foti yodde dum woni o wada non yomirado so hebi dum e jungo nyaawu o nehanma dum hono no gitta nga nyalel toxel nawa dum yo nehene ada totti mon cioggu goji wala mon yo tottuda ono jogi goji no wawi nehde dum o nehanma dum o nehanma dum o nehanma dum ha nyane ngaroyda tawata ko bortel wonno wonto e hanono montagne mawdo
hayre mawde ko non fotoyta dum non ko beydoto ustutako dum non dum koy bure sadak ko dum do koy bure sadak dum non nela neddo o mi do wasiyo horam mi do wasiyo juldo fof mo ganduda Allah na newnani dum hunde ndewo profito e occasion occasion gardo mo ganduda serata e occasion ji miskinebe serata kono occasion mo ganduda juma na mahe alhamdulillah juma o ko suudu Allah innira ko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu gollando Allah dum do so tawi a wadi hen a wurtini on don juma a nafgi hen e mad adi hen moddere badirda dum ko sabu Allah mide namno beedo jogibe jawdele be ganduda Allah won ko luburibe hadibe be profito e odo occasion sabu so arti so yehi wonta artude kono haale juma na mahe ada jogi ko mbawda wadde biya ada moftana dum zaman wala ada moftana dum aduna ada moftana dum besguma dum non seeda mo badata ho en wona wawi gasnude masalan juma o namni ko 300 million wala 400 million wala 1 milliard an ada jogi 100 milliard so tawi a itti 1 milliard a wadi hen ala ko ustantuma so wana koko beydata danyalma bada dum e sabilillah sabu sa wadi koko moftatma koko moftan ka moftantedo ko dum tawayta ton ala goddum ko tawayta dum walam yabqa laka min hadhihi alhayati illa as-sanawat aw ayyam la sayyama in tajawazta as-sab'in wi so tawi an on don jogido ko jogida ko Allah rok luborma dum jokkuda dum ka goppowo dum do so tawi a ittino non as resni dum Allah a wadi dum e juude labde wadi dum e juma a wadi dum e juude labde kala juldo hen ando danya baraji di dum woni investissement buddo labde buddo sellude burdo mojjude mo neddo wadata sabu sa wadi dum ma yahata kono Allah lo alma ala jogi ala wayi wadde mojjere na hale mbida so mi itti hen jawdam gasat dum ko sheydane tan ari ema la sayyama non compagnie mo mo ganduda jehi hanati juulde bi chafande jeedidi dañi duubi chafande jeedidi sa yettima dum a hebi dum a dañi limite ko nelaado sallallahu alayhi wasallam halno ko o wi amaru ummati ma bayna 70 ma bayna 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu zalik gurnam leño lam so juuti ko hakkunde chafande jeegom e chafande jeedidi dum woni gurnam neddo o ko nafata hen ko feewata hen so o wi wa qalilun man yajuzu zalik na famdi bennobe dum kala bennudo dum chafande jeedidi a benni dum ala ko nattad ala ko welatma a nyaamata haara a daanota ko jondinoda hay hunde welatama e aduno musallaji ngara partout bangeji fof dum non ngurndam ma a beydi dum a benni chafande jeedidi kono sa benni chafande jeedidi ko welno e ngurndam gasi dum non ada hebbe chaawi non ada mofta dum hal miijo no feewi hol jogordo sakkanade ma jango bela ada danya bibbe be ganduda ada yakori bedo no wawi wadande ma kala ko jinnoda ko goppuda cagal ma ko mabbe baddum no jidirda imma so tawi ko hulbe Allah imma be nyama jawdele minirabe be mawnirabe buri hewde dole suka be ko aliyatimabe be nyama jawdindi taw miskinabe be hebani bibbe tokosu be hebani walla be keba jawdindi be bada dum gede de ganduda fewani be miijota ko ma hen ni e duwanade kono ko bannoda to jumaato so neddo yidi duwanade ma duwanaki ma Allah ko jaabido duwama kala juldo hen Allah ko dum non dum buri mojjude moftande besnguma sabu besngu hay goto anda Allah andi no be mayata no wodi hen duwantobe no wodi hen be duwanta ko no wodi hen joddoto ko hitande ha hitande nyalawmo mo maynoda o be ngala be denda be badan ma khatmu qur'ana gasi su ha hitande ha gaso e kadi be miijota ko dum non neddo o wadan horema ko adi ne badan teda sabu ne anda sala wadane ni kadi dum non wadan horema ittu totta hen endama totta hen miskinema bada e cuudi Allah
ido fof ko investissement ji di moftuda di ganduda na jogori nafdema jango so tawi non a welsindima aw pi dum do a fawondiri milliardoji a fawondiri ha amayi suka be ngonay sipirde ko an anti sababu o be ngonay anyondirde e der mabbe be ngonay warondirde be bangi hakkune mabbe be ngonay liggondirde hakkune mabbe dum fof taw ko an woni sababu o non feccu jawdi ndi to futi wat feccede tottudum jomirado subhanahu wa ta'ala sabu innama lak alhaqiqi huwa ma qaddamtahu li akhiratika jawdi ma tigirigirigirigi ko jeyda woni kala ko gardinda to la harama a resndi dum alla ma tawoy dum ton a totti nondudo ma tawoy dum ton dum wadi cheikh umar radiyallahu ta'ala anhu o wi alaysa lil insani shay'un inda ghayra ma qaddamahu min malihi kun fahima o wi ala hay hunde ko neddo jey e jawdi mum so wana ko ardini won pam do non fam ko kalan mami ko mi yi dum mi dañi experience an e hore ma a yi dum a dañi experience ay jom jawdele be ganduda de be jehinde ko probleme aji be goppi won be no ganduda mayi joni dubi nawgas donaka ronondiraka nan heddi mawbe nan nyama suka be nan maya dum woni ko gardinda ko ko dum jeyda dum woni ko badda to jumaato wala do badda do suudu wala do badda e hopitoji wala do badda e miskinebe dum woni ko jeyda nelaado so ne wa hali dum o wi so ghayru ma qaddama sabu jawdi ko gede tati woni hen ko nyamda dum kam adax mitima hen e ngurdam ma kono to la kharatu atawata dum ton hay hunde walla ko borni da a nyantima ma yimbe be njima a nyantugol ma yodgol ma ala way nyantade dum kadi naftori dum e yimbe be kono ko nafoytuma ko woni ko gardinda dum wadi nelaado sallallahu alaihi wasallam cheikh umar na hala hikaya hadith mo rasul sallallahu alaihi wasallam hali kanko cheikh umar yu qala rasulullah aw ma akala aw alladhi labistahu fa abla wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi jawdi ma ko gede tati ko gardinda ko dum kanyum woni ko tawoyta walla ko ganduda a nyami dum a nyami hen nyamde welde a darmiti men kono nyalawma nyamde kam kala fatarnde karda a yijiti belam ma nyamdine awil ladhi labisahu walla ko borni dum no way yodde fof kono to utar fa abla rapat walla wade armaruji ko koronaite wa kullu ma qaddamtuhu min qaddamtum min malikum wa huwa alladhi yanfa'u 'inda rabbikum o wi kan ko cheikh umar kala ko gardinda ko kullu ma qaddamtum kala ko gardindo min malikum e jawdele mudum fa huwa alladhi yanfa'u 'inda rabbikum dum woni ko nafoyta te yawmal qiyamah sabu de didi ko antan nafata do aduna do yettota ko lakhara non woni wutte o nyamde welnde de kono ko gittuda badda dum fi sabilillah ko jum tawayta sabu se umar iz kullu ma akharahu al insanu fa zaaka lil warisi ya nawmanu kala ko neddo o mofti non woppi dum e banka mum wala armoireuji mum wala wadi e kontoji dum don fof o andi o moftanani hore makko moftanani dum sabu Allah o moftanani dum fadaka lil warisi dum do ko ronobe jey dum ya nawmane an kewdo yejjide an danotodo jiyowo aduna o nyande fof ada wajire ko way non ada yejjiti dum an ka danino o wi Cheikh Omar de ha joni halat man taraka al amwal lil wildani ومات لا زاد فزو خساني من ترك كلا غوبدو الاولاد جاو الاموال جاوديله هول مو ووبني دوم ليل ويلداني بيبي ماكو ومات او ماي لا زاد او الا نجوباري او يوبانوكي او ارديناني اجوماجي دي او ركاني مسكينيبه او واداني موجيريجي فوف اون او ماي او الا نجوباري فزو خساني او دو دي كو جوم بيرتودو دوم نون تينودن باسن جييدي اي بيرتوبيبه اوكازيون اري daroden hen mbaden hen ko podden wadde Allah gasnana en naven hen Allah indeji men winde hayo mal qiyamah generation gardo fof ye kaalide wadi no hen khalis mudum no yadunobe Cheikh Omar wireteni ha joni kaari en e limte ha joni enen ne so tawi neddo o wadi dum hen la budda alimtete hen sa limtaka Allah limtuma kanyum woni don Abu Nala sallallahu alaihi wasallam jomirado hali hadithul qudsi man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairun min mala'ihi wa man zakarani fi zakartuhu fi nafsi wi kala mo inna do jiddo innede e bowal yimbe fof hala indema mala'i yimbe fof nana dum jomirado mami jangto indema to ganduda budi mojjude e to jang indema jangtano ya sabu ko e to malaikaaji di kalan mi kaari wadi dum do wi kala non jangti do mi e der hore mum yani baddo tan anda
halaka inde makko halaka pondeyi Allah e hoore mum halata inde mum, mo Allah haali inde mum noon on ɓuri moƴƴude fof. Yo Allah rokku en timminde, yo Allah rokku en wadde e fi sabilillah. Yo Allah ɓeydan en sutura. Ko kalanmi ko noon wona yande e neɗɗo ala ko hooram puɗɗorimi, saabu dañɗo certain duuɓi a wawa wurtude caggal mum. Ɗum noon profite, mbaɗa moƴƴereji, pewna caggal ma, Allah walluma inchallahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ɗum wonno khutba o.